Eyi wona on ji nanɗon sa soodi 5000 keɓata ko 50 giga. Sa soodi 12500 keɓa 300 giga. Sa soodi 19500 keɓa 400 giga. Sa soodi 22500 keɓa 500 giga. Ko ni min coodita ɗum ga men ga. Joni noon ƴeew ɗum ɗo ko appol ɗiɗi mbawata dañde. Appare nde ɗo ko less woni, nde ko dow woni. Nde to ko dow, nde ko less. Jiida e connexion ma mbatta ta yalti galle o. Ɗum fof ko jawdi namdoto. So tawi jawdi ala no watte? Min mbaɗa erago faade mon. So tawi min mbaɗi komin mbaɗatno ko, min donki yaade, komin garta ha e moɗon min kollita ton golle ɗe. Gandon golɗe wona e am, wona e mon, ko e kaalis namdi. Ɗum noon wiya goto kala waɗa hen seeɗa momo jogii o renda wona hunde, waɗa hunde. So goto fof noon hofi jungo mum wi on jarama jokke golle, min beltima de, sotta connexion de, yoɓata courant de, yoɓata courant e wifi e connexion, ko ma jungo nanne e poos, ƴetta toon ko mbawɗa nulda yetto. On saaha mbiyen jokken golle. Ɗo nde golle jokkat. So goto ko waɗi hunde ha yettima, en mbi jokken golle, eyi maɗe jokku. Yo Allah wallu en noon no nande ko wiyete ko no wirete ni, e famde ɗum e gollude ɗum. Numéro o ko ɗon tan haalama haaltama 00 221 77 906 14 81. Mbaɗa tan Yaya, mbaɗa li, min keɓat. Nanne e keese duusa gollal ngal. Ni tan min mbi on, wona goɗɗum, wona goɗɗum, wona politique. Allah min kaaliri, nanira Allah, jaɓira Allah, mbaɗira Allah, keɓ Allah ni foti. Yo Allah wallu en noon nande ko wiyete ko, e famde ɗum e famirɗum Allah waɗirɗa hen Allah.